Diina kan, o ko o toowɗo darajaaji, ko o mawnuɗo, yani huwa azimu sha'ni, ko o toowɗo, ko o mawɗo, ko o tedduɗo, mo teddungal mum alaa ka hatti. Zul arshi, ko o joomiraawo arshi. O jogi arshi. Arsh, enen arsh men on ko danki. Neɗɗo arata fowto, o waalo, ma o jooɗo, o fowto. Allah mo mari arsh, ko tago arsh makko on, haa o gayni. Himo ka hoore arsh makko. Ko honno o woni to? Hay gooto alaa anndude, sinaa kanko gooto. Annden tun, enen no wonirten ka arshiji men ɗon, ka danɗe men, naa non Allah woniri ton. Ɓay kanko ko weewa makko alaa. Kono non ɓe tabintinanne mo, ɓay o wii tun, "Arrahmanu ala al arshi stawa." Wonaa wi istawla, o hetti no ashariyankooɓe ɓen, waɗooɓe ta'wil ɓe no ɓe waɗi ta'wil no ɓe inni, na e wiyata ko o fotondiri ka arshi makko, ko yo wi o laamike arshi makko on, o hetti arshi makko on, o hettike ray goɗɗo no jatti. On istawla, maanaa hari goɗɗo no jatti, yani o hetti non jooni, o komandike. Kamɓe mbi o komandike arshi makko. Ɓe dogi ella ɓe yanoyi e ɓurɗo mo. Taban hari himo woodi, kanko Allah arshi alaa. Allah alaa ka kanko, alaa ka o fuɗɗi. Piiji ɗin fow non ko o fuɗɗuɗi ɓaawo hari ɗi alaa. No e ɗin arshi on, njanɗugol arshi on, ko Allah tun anndi no arshi on fota. Ko o tagi kon fow non kanko Allah, ko o tagi kon fow, ko arshi on ɓuri mawnude. Si leyɗeele ɗen fow, e kammuuli ɗin fow, e maaje mum ɗe, e ko woni hakkundeeji mum, si fow mooɓondiri, tawa arshi on no ɓuri ɗum njanɗude. Arshi on non koko taga. Wonaa wasi o hatonjin e muuɗum, o tagu tun. No o tagiri en non, na nde ma mo hatonjin e meɗen, o tagu en jooni fii en waɗan mo ɗum ɗo, en gollan mo ɗum ɗo, en ɗum, yo o ɗuɗɗinor en, yo naftor en. Fii ɗum o tagiri en. O muuyi ɗum o tagi. Arshi o kadi ko non o muuyiri. Si o itti jooni arshi o fesi, o munciti ɗum, o wutti ɗum woni nduwondi. Lorrataa mo. O wi ko joom arshi. Yulqi ruha, himo bugoo ruuhu on, min amrihi, immorde e yamiroore makko, ala man yasha'u, e on mo o muuyi, min ibadihi, jiyaaɓe makko. O ruuhu ɗo, himo bugoo ruuhu makko on e yamiroore makko, e hoore mo o muuyi bugagol ruuhu on. Ko honɗum woni ko faandaa ruuhu ɗo? Woɓɓe inni ko wahyu on. Wahyu on, himo bugoo wahyu on, jonna mo mo o muuyi o e ɓiɓɓe Aadama ɓen, tagoore nden. Wahayu on, enen, wahayu men on ko Alqur'aan. Tawrata ko ruuh, ko wahyu. Injiila ko ruuh, ko wahyu. Zabuur ko ruuh, ko wahyu. Suhufu Ibrahim ko ruuh. Woɓɓe inni ruuh on ɗo ko faandaa ko Jibril alayhi salam. Taban tabiti Jibril wi'aama ruuh, Alqur'aana wi'aama ruuh, wonkii kadi wi'aama ruuh. Ruuh no wi'ee ɗiɗo fuu. La'alla ko ɓuri jiccinde ɗo ko wahayu on, ɗum woni deftere nden nde o jonnata nulaaɗo mo o muuyi wo. O wi, "Li yundira yawma talaq." Fii yo oo ɗoo mo wahayu on addaa e muuɗum, yo o waajor ñande kawtital, ñande fottegol, talaq, at-talaqi, ko hawrondirgol, fottugol, yiitudugol. Honde woni nden ñalaande? Ñalaande darngal. No jeyaa e ko wahyu on arirta, sharia Allah on arira, deftere Allah nden cippoo, fii yo yimɓe ɓen waaje wonde ñande goo aroyay, ñande tagoore nden fow fottata, Allah ñaawa hakkunde maɓɓe. Allah ñaawa hakkunde maɓɓe ko ɓe tooñindirnoo tawa ɓe muññondiraali kon. Allah jonnita mo bee kadi golle, njoddi golle ko gollunoo kon. In khayran fa khayrun, wa in sharran fa sharrun. Si tawii noon ndee ñalaande alaa, haray no muraadu no woodi. Haray no metti fii. Ko waɗi? No woodi tooñaaɓe, no woodi tampinaaɓe, no woodi lettaaɓe, no woodi, no woodi, no woodi. Si ɗum luttirii ni, ɓe tooñuɓe ɓe, ɓe henndaaki njoddi ko ɓe tooñunoo ko, haray ɗum moƴƴaali, haray ɗum ɗam waɗaali. No woodi yanngiiɓe kadi golli haa gollani Allah, gollani musidal, gollani julɓe, wakkili, wakkili, ɓe henndaaki hay huunde e njoddi hay fus, hay yimɓe ɓe wiyaali ɓe jaaraama goy. Ɓen kadi si luttirii ni ɓe henndaaki ko ɓe wiya, "Moodi, alhamdulillah, batte haɗen wanno huunde kaari." Ɗum kadi haray nunɗal waɗaali ka. Ɓay nunɗal ngal ko waɗugol huunde nden kadi fodde waɗde. Ko ɗum waɗi nde ñalaande ɗo nde ara. Jooni noon nde ñalaande, conséquence no e mayre. Ko waɗi, ko wonoyi tooni mayre ton kon, si tawii ko ko boni moƴƴi, to ko boni wono yeeso ko moƴƴitata hannde kadi. Ko ɗum waɗi Nulaaɓe ɓen addanaama ɗee defte, o wahayu fii yo ɓe waajo yimɓe ɓen nden ñande, yo ɓe préparano nden ñande ɗen ngal ñalla. Ɓe heblo moƴƴi, sabu na haray ko dernier bal on non. O sifii ngal ñallal non, o wi'i, "Yawma, ñalorma, hum, kamɓe, yimɓe ɓen, tagoore nden fow, barizuna, ko ɓe yaltitooɓe fow, ko ɓe yaltitay. Suuɗagol alaa, refisagol alaa, ɓappinagol alaa, sorugol ɗa alaa, fow yaltay e kene, baraza. Wa barazu lillahi." Ɓe fow ɓe yaltitana Allah. Fow tawa ko e kene weewere e boowal. "La yakhfa ala Allahi minhum shay'un." Hay huunde immorde e maɓɓe, ko woni e maɓɓe suuɗantaako Allah few. Kamɓe on ɓe suuɗataako Allah, ɓe yaltitay. Ko ɓe marnoo kon, ɓe suuɗunoo kon hakkunde maɓɓe, ka wonkiiji maɓɓe, ɗum suuɗantaako Allah. Allah no anndi ɗum. Ɗum yaltintinne, weƴƴitee, liilee e kene weewere, wiƴƴitee kadi, hasbee, ɗum woni hasboore nden. No ɗanno en nden ñande. Nden ñande, si wonii tagoore nden fof immike, daraama, tawi hay gooto maraa hay gaarawol, excellence alaa, monsieur le ministre alaa, e cheikh, fadilatu cheikh alaa, maali cheikh alaa, samahatu cheikh, samahatu docteur, ɗum alaa. Ɓe ñande fof no fota. Immitete mo bee maraa hay gaarawol. Si wonii immitaama mo bee maraa hay gaarawol, alaa wi'ugol yo ɓee ɗaa wonu ɗaa, awa onon wonee gaa, ɓee gaa kañum wontir ɗaa. On tuma non Allah wi'a, "Limanil mulkul yawma?" Ko hombo non mari laamu ngun hannde? Hannde ko hombo woni lanɗo? Ɓe ñande chef de l'État alaa, chef état-major alaa, e honorable alaa. Allah wi'a, ko hombo non jeyi laamu ngun hannde? Tagoore nden fof deƴƴa. E konnguɗi firooɓe goo ɓe inni Allah jaabitoo kanko, o inna lillahi alwahidul qahhar. Hannde laamu ngun ko woodani ko Allah gooto fooluɗo. Goɗɗo goo alaa, laamu alaa hannde kadi. Sinaa an Allah. Woɓɓe wi'i ɗum ɗo ko Allah lanndoyto ɗum ɗo ko tawa fof maayi, hay gooto lutta. Kala ko tagaa kon fof maayi, lutti mo kanko tun. O inna limanil mulkul yawm. Ko hombo woni lanɗo hannde? Ko laaminoo e ko laamanoo, ko waawunoo e ko waawanoo, ko marnoo e ko waasunoo, fof ko fureeji. Fof ñoliino. Lutti Allah tun gooto. O inna hombo woni lanɗo hannde? Kanko tigi o jaabo hoore makko, lillahi l-wahidil qahhar. Allah. Ko ɓen ɗo ko ɓaawo immintingol tagoore nden haa o gayna. O lanndoo ɗum ɗo. Kanko lanndotoo, tagoore nden jaabo. Limanil mulkul yawm. Fof no darii, no weemi, no aani, no huli, no ngoƴi. En anndi ngal ñallal na sama kalawal goyi. Ka tawata annabaaɓe, ulul azmi min ar-rusul. Nuh alayhi salam, Ibrahim, Muusa, Isa, Muhammad, ɓee ɗo fof no aani, no maapi. Tagoore nde yahay ka maɓɓe, e torane men Allah, ɓay ko onon woni hoore ɓen ɗo kam, onon patron ɓen, onon woni awa ka ligue. Torane men Allah, yo Allah waɗan en huunde kaari noon. Onon on maapaaki, on maapi. Iyaye, mi suusata hannde. Allah no tikki hannde tikkere, o tikkaali sifa mayre haa hannde. Si feƴƴi ɗo, o tikkata sifa nden tikkere ɗon. On tuma to ina limanil mulkul yawm. Fof jaabo. Gomɗinnooɓe e heeferɓe fof yeddunooɓe inna lillahi l-wahidul qahhar. Konngol gootol fof fondita. Julɗo on wowla ɗum qirritagol, weltoo, ko ɗum o anndunoo, o tawi jaka ko goonga. Keefeero on wowla ɗum ɗo sabu hulgol o anndi jaka yoo, ko ɓee ɗum ɗo qirritee. Woɓɓe wi'i ɗum ɗon. Woɓɓe inni, ko malaa'ika ɓen tigi wowloyta ɗum ɗo. So tawi fof dari. Malaa'ika ɓen, malaa'ikaajo goo o yamire. Yo ewno. Limanil mulkul yawm. Hombo woni lanɗo hannde? Ɓe ñande tawi wi'ugol awa, ka problème no ka frontière ɗo, menen ko menen jeyi ɗo, ɓeɗa ko menen jeyi, ɓeɗa on ɗo. Tawa na ngon son ko wona. Naam, Allah gooto woni lanɗo, nden ñande. Ka aduna ga ko haɗi ɗum ɗo wi'e mo seeki laamu okkori seeɗa, pattano e pattano. Woɓɓe waɗi buy, woɓɓe waɗi seeɗa. Kono ton, alaa. O wi, "Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat." Hannde kala wonkii ki yoɓete ko ki faggitinoo kon. Ko ki faggitinoo kon dey. Si tawi ko ko boni ki faggitinoo, ki yoɓete ko moƴƴi, o ko ko boni ki yoɓete. Si ko ko moƴƴi ki faggitinoo, ko ko moƴƴi ki yoɓete. La zulma al yawma, hannde tooñe alaa. Golla ko moƴƴi haa gayna, wayriteene. Non, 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 ko golla ko ɗum moƴƴa, nani, nani, menen ɓe yamiraali ma ni. E wallahi ko ni. Oo. Ɗum alaa ton. Ko waɗi ñaawo ko gooto. Na tooñoowo ko. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, sari'ul hisabi, ko yacciri hasboore. No hasbirta non, no yaawi sut. Wonaa sifa enen, a adde jooɗo en hii, ko hono no woni, addi ɗum ɗa, ɗum ɗo non, ko hono woni, ko honto waɗɗa ɗum ɗa, ko honno geɗɗa ɗum ɗo. Allah kanko, amruhu baynal kafi wan nuni, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mo yacci hasboore, mo ɓe hetta ko mo ko heña heña. Wa anzirhum, Allah yamiri Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, tuggi e makko, taggi e men, enen fof. Allah wi jertinirɓe, inzar, hulɓingol, hulɓinirɓe. Yawmal azifati, ñalorma ɓattiingal. Ñalorma ɓattiingal. Ɓe wi ko min idafati shay ila nafsihi. Al azifa, azafa ko ɓattagol. Maana ko anzirhum yawmal qiyamati al azifati. Hulɓinirɓe ñalorma darngal ɓattiingal, ngal ɓattike, li anna kulla atin qarib, sabu kala ko saati, fayda ko hewti ɗum, haray no ɓatti. Jertiniraaɓe honɗum, hulɓiniraaɓe honɗum? Nden ñande idil qulubu, tawde ɓerɗe ɗen ladal hanajiri. Ka lookoƴe, ɓerɗen ari haa ƴawi hewti ka lookoƴe ga. Tension on ƴawi haa hewtoyi. Enen ɗo si tawi tension on hewti fayda 22 haa 25 haray, la yamutu ka. Aksi. En kaari en kadi awa la yamutu. Kaari en kadi la yamutu. Ɗum ɗo la yamutu, haa yani maata. Lanni. Enen ko aksi ko wi'aa ko, ko ɗum ɓe waɗirta. Goɗɗo winndo lettre o inni awa. Kawan kaari en kadi la yamutu. Kawan kaari en fof nenen kaari en la yamutu. On torama yarla ko men yarli. La yamutu. Maaya. Maayi. Idan, aroyay hulɓinirɓe ñalnde aroore nde ɓattike, si nden hewti, ko yimɓe ɓen huli kon ɓerɗe ƴaway dow haa hewta ka lookoƴe ga faale yaltude. Kaadimiina, aslun kadmu ko moɗutugol ma darnugol hara feƴƴaali. Wal kaadimiina al gayda wal aafiina anin naas. Ɗo ko salagol tikkere nden yalta, nde on ti waɗa réaction. Wi'e kotti o moɗiti, kono maanaa o jaɓaali yalta. Ɓerɗe ɗen tawa no fokkiti yaltugol, kono ɓe moɗa ɗe, e maanaa ɓe kala ɗe ɗon, ɗe ari haa ɗo ka lookoƴe ɗo sagga ɗo. Ko bi maanaa hakken kon ti huli kon lutti bee yo o maayo. Ɓe nganndi si on ti huli ɓernde nde pippay, pip, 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 pip. Hulɓinɓe nden ñalaande hewtay. Maa li zaalimiina, alanaa tooñooɓe ɓen nden ñande, min hamiimin giɗo mo no walla ɓe, wala shafi'in, wonaa tefoowo, yutaa'u, mo no ɗoftee, jaɓanee tefoore mum. Déclaration. Tooñayɓe ɓen, zulmu ɗo ko tooñe fow, kono tooñe arano on ko shirk. Tooñe arano on ko shirk. Refti non, tooñe luttuɗe ɗen kadi ko on tigi tooñata ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ɓee ɗoo tooñooɓe, ɓe tawata regilaano tooñeeji muɗum hakkunde men e ɓe tooñi ɓen. Ɓe maraa giɗo nden ñande aroowo yurmina, walla faabo. Ɓe maraa tefoowo, ɓe maanaa aroowo inna, awa menen ɗoo, ɓee ɗoo ko yimɓe amen ɓen ni, haray ɓee ɗoo men yiɗaa ɓe waɗee ko boni. Tefugol, ɓen anndi jooni si goɗɗo jooni bugaama siiretee ɗoo. No woodi bugeteeɓe toon, sikkee ɓe luttay. Janngo fottoyon. Men yalti. Ɓure téléphone tun, on naɓa ɗon ɗo, wiyeteeɗo kaarijo on. Ko miñan am. Kaarijo. Ani men anndaali. A habbe non, non, jooni, jooni. Salla jam, jooni non problème alaa. Reste tranquille. Tawte, on tigi, o yalti, ɗum woni tefoore. Yani, huwa inqadhu man kana fi warta. Ko yaltingol sorta goɗɗo tawa okkike e problème. Nden ñande ɓen ɗon tooñooɓe ɓen ɓe alaa waɗoowo ɗum ɗofteteeɗo jaɓane. Alaa. Mo ɓe no mappani hoore mum. Ani neɗɗo dogii mawɓe muɗum. Neɗɗo dogii ɓeyngu mum, ɓeyngu makko dogii mo, mawɓe makko ɓen dogii mo, neene gooto makko on dogii mo, mo ayni mo anndi no o huret o doga. Fii honɗum? Ta on ɗon créé mo non problème, awa, Allah, hay, o ɗe ko kaari ni, ɓiɗɗo an on ni, o no waɗnoo mi huunde kaari, ko o defunoo mi waɗde huunde kaari, maa ko ɓeyngu an ni, ko o defunoo mi waɗde huunde kaari, maa ko moodi an ni, ko ɓe wonnoo jannginaan lan, ko ɓe wannoo mi ɗum ɗo, ko ɓe wannoo fawnoo mi ɗum ɗo. On tigi han tun, mo on tigi tangini créé problème on, doga o suuɗo. Si tawi ɗum ɗo hewti ko ɗaɓɓude goɗɗo, ko kon, no yurmi honno, deƴƴo ɗum fanke, min ndaara no min réglira. Alaa toon. Ngal ñallal annde ɗum wonaa tindi e taali ni, wonaa ko feƴƴi, ko ko arata. Hebloɗen. Allah wi, "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur." Allah himo anndi janfande yiitere, kha'inatal a'yuni. Janfande gite. Maanaam, mo anndi gite janfotooɗe. Yani ko wi ko ya'lamu al a'yuna al kha'inata. Himo anndi gite janfotooɗe ɗe. Ɗe janfoo hombo? Ɓe janfo jom majji. Ɓe wi'i ɗo ko faandaa ɗo, Ibnu Abbas e Qataada e woɓɓe goo, ɓe firi, ɓe inni wo ko nde gorko tawa mo wondi e ɗimmo makko worɓe. Sonnaajo ɗon feƴƴa, leppito o ndaara o. Ɗum tawa yimɓe ɓe wondi ɓe ndaara mo, ɗum o hela gite kadi. Ka ɓe welti nde o yiɗi to kadi o ndaara. Ɓe wi'i ko ɗum woni kha'inatul a'yun. Kono no yaaji ɓuri non. Yani kala ka neɗɗo wujji ndaari ko Allah haɗi yo ndaaru. Woni non ko sonnaajo kadi wujji ndaari gorko. O annda o ndaara mo tun, o hippa gite ɗe. Oya welsinoo tun kadi o ndaara. Kala ko on tigi wujji ndaari, ngol wujjugol ndaara ɗon, ɓe inna yusariquhu nazar. Himo wujja ndaara mo. No heewi, si on tigi no hersa on tigi, si oya hippi gite ɗum, o ɓanta o ndaara. Ka o woni o ɗaɓɓa ka o gera. Ɗum woni gite janfotooɗe. Ɗee ɗoo gite janfotooɗe hannde, ɗee ɗoo no e jam. Jooni ɗoo feƴƴiino, jooni ko nii. Aynun bi ayn. Ko ɓuttondirgol. Bal no feƴƴi ɗon. Wallahul musta'an. Woɓɓe firi, ɓe wi'i, huwa itba'u nazari nazar, aw an nazra thaniya. Jooni, ndaarande aranere nden, on tigi wicci tun, o anndaano ko harmino ɗo, sonnaajo ma. O fonta gite ɗen tun, cikkoyo oya. Ɗon mara bakkaatu. Ko e koyen mum, an hiɗa iwrude ga, a anndaa ko woni ɓaawo ton. Turnugol ma tun, tawa hino ka goɗɗo wirti ma hino. Almunti daara ɗon, o anndaano. Walla maaki, "Innama laka al ula wa laysat laka thaniya." Ɗen ɗon, yo hippu gite ɗe. Nano yo wiyon, "A, ɓay ko nde ɗo, nde ɗo ko min jeyi ɗo, mi alaa ittude ɗo. Mi alaa waɗde laawi ɗi, jooni mi alaa helde." Na ɗon dey, ko konti yiwno tawi o anndaa kon, juhi mo. Ɗon yo, so helii ɗon, o hippi gite ɗen, o hucci. Ɗum ko yiɗon kon, ɗum nanngitirtaake few. Kono lan maaki noon, so on ti yiltoy kadi, o darti, ɗon haray mo jogii bakkaatu. Ha, yiitere noon ko ka ɓe wi, Pullo Fuuta wi yiitere ka ka haɗa ɗon waɗi ka. Arabu ɓe wi, "Ahabbu shay ilal insani ma muni." Ko neɗɗo ɓuri yiɗude kon, ɓuri mo welande kon, ko ko haɗa kon. Hay si tawi ka o yamira ɗon, ka dagani mo ɗon, no ɓuri ɗum ɗa, kono seytaane cuuɗa e ɗum ɗa, moƴƴina ɗum, para ɗum, labina ɗum, wooɗina ɗum, haa tawa ko ɗon ɓurani. Allah noon no anndi ɗum ɗo, ka yiitere nden janfi joom mum ɗo. "Wa ma tukhfi sudur", o wi e ko ɓerɗe suuɗi kon. Jooni yiitere nden leppitike, sonnaajo. Allahu akbar. Jooni no ɓernde miijo ɗon, "Ah, hara miɗo hentono o, mi waɗa mo huunde kaari." Ara ka ɓernde tawa. Ɗum ɗo, Allah no anndi kono nanngitirta. Ko on tigi miijoto, mo miijike waɗgol zina. Jeendugol e debbo. Ma e debbo on waɗa en, hara on ko ɓeyngu am. Ɗum ɗon fannin on tigi waɗaali acte. O nanngitirtaake. Yaɗo maaki, Allah yaafike mofte an ɗen, ko ɗe miiji ka wonki tun, tawi ɗe huwaali, ɗe wowlaali. Kono noon Allah no anndi. Ani seede Allah goɗɗo suuɗataako. Hay kon ko tawata. Ɗum ɗon ko hay hombode na on tigi wowlanta. Ɓay no ara ko ɓeyngu goɗɗo. O yi'a mo tawa, o miijo wonde ko fotunoowo hara o mo weddudayno e o, o waɗa mo huunde kaari. Haa ko on tigi ɗum nokkun Allah no anndi. Sabu an wiide ngo nanngitirta fanni ngon tigi wowlaali, ma waɗaali golle ɗen acte o. Allah no anndi. "Wallahu yaqdi bil haqq", Allah no ñaawa goonga. Mo ñaawa goonga, ɗum ɗo. Yani, bi maana ko yimɓe woni e wowlude kon, maa ko ɓe woni e waɗde kon, Allah ñaawoyay hakkunde maɓɓe, o ñaawira kadi goonga. "Walladina yad'una min dunihi", ɓee ɓe woni e noddude ko wona Allah, ɗum ko sanamuuji ɗin, ko shirku ɓe watta kon, ɗin ɗon, "la yaquduna bi shay'in", ɗin ñaawata e huunde. "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, "huwa samiul basir", kanko woni nanoowo on, Kanko woni yi'oowo on. Sami, alif e laam on ko ta'rif. Kanko woni nanoowo on, kanko woni yi'oowo. Awalam yasiru fil ardi, e ɓe yahaali ka leydi ɗo, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa, ko honno, kana, wonirno, aqibatu alladhina kanu min qablihim, battane ɓen wonnooɓe ko adii ɓe. Ɓe yahaali ka leydi, ɓe ndaari moftaali attinooɗi ɗin, ko honno wonirno battane ɓen. Kanu, ɓen ɗon wonino, hum, kamɓe, ashadda minhum, ɓuri sattude e ɓee ɗoo, quwwatan, doole, wa atharan, ko kamɓe ɓurno kadi batteeji, fil ardi, ka leydi, kamɓe ɓurno darnude, kamɓe ɓurno waɗde e laawi, ɓurno aawude, ɓurno waɗde ɗum ɗo, kamɓe ɓurno batteeji ka leydi. Kono fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, Allah nangiri ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗi. Wa ma kana lahum, laatanaaki ɓe, min Allahi, immorde Allah, min waaqin, dandoowo. Waqa, waaqin. No haani ka enen e yimɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewndo makko haa ñande darngal, ka waajitoren attinooɓe ɓen, batteeji maɓɓe ɗin no heddi. Mo yahi Misra, o yahi ka Ahram, ka galleeji Fir'awna en ko ɓe darnunoo kon. O yi'i ɗin Ahramuji ɗon, ɗum ɗon no yoni waaju. O yahi Madainu Salih, ko yimɓe Annabi Salih ɓe halkanoo ɗon, o yi'i ɗin batteeji maɓɓe, ɗum kadi no yoni waaju. Mo yi'i golleeji ko ɓe wannoo kon, e pammeeji ko ɓe asunoo, ɓe kanu yanhituna aljibala buyuta. Mo yi'i ɗum ɗon, o anndi ɗin batteeji ɗon, ɓen ɗon Allah halkiino ɓe, muli ɓe few. Ɗum ɗon yonay, no yoni ko waajo. Dhalika waɗi non, bi annahum, no ɓee ɗoo, kanat, wonno, ta'tihim, no ara e maɓɓe, rusulu, nulaaɓe maɓɓe, bil bayyinati, hujjaaji. Nulaaɓe maɓɓe addanano ɓe dalilji, addanano ɓe sariyaaji, holla ɓe laawol, inna jokkee ɗum ɗoo, male ɗoo. Ko honɗum ɓe waɗi? Fa kafaru, ɓe fenni, ɓe heeforɗini. Fa akhadhahumullahu, Allah o nangi ɓe non. Innahu, no kanko Allah, qawiyyun, ko o jon doole, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Muusi ko lette. Ɗum ɗo holli wonde, naam, ɓe attinooɓe buy e moftaali attinooɗi ɗin, ɓurɓe ɗuuɗde ɓe, ɓe yedduno annabaaɓe maɓɓe. Kono Allah okki annabaaɓe ɓen doole, Allah letti heeferɓe nde wootere, gayni ɓe nde wootere. Enen Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o torani en Allah, wota en mulu nde wootere. Nde lette ar, en foppu ɗaanoɗen ɗon nde wootere. O wi kono o tori Allah, huunde Allah jaɓaali. Wota fitina won hakkunde meɗen, wartindire, haɓe. Gereeji won hakkunde men, ɗum noon o torino Allah, kono Allah jaɓanaama ɗum. Naam, walaqad arsalna, gonɗi men nuli Muusa, annabi Muusa, bi ayatina, e aayeeji amen, men nuliri mo aayeeji amen, wa sultanin, e hujjaaji, mubinin, ɓannguɗi. Men jonni mo aayeeje, ɗum ko tisa ayaati. Aayeeje ɗen jeenay anndaade ɗen. Hein? Wa sultanin mubin, e sultanu mubin, ɗum ɗo ko Tawrata on. O jonni mo Tawreta. Haa hombo? Ila Fir'auna wa Hamana wa Qarun. Men neli mo haa e ɓee ɗoo. Wonaa ɓee ɗoo tun. Kono ko fii honɗum ɓee ɗoo sappanaa? Ɓee ɗoo woni représentant communauté on. Fir'aun, kanko woni lanɗo on. Haman, kanko woni chef gouvernement, kanko woni premier ministre, chef de gouvernement. Qarun, kanko woni patron jo on ɓurɗo jogaade jawdi, milliardaire jo. Ɓee ɗoo tato, ko ɓee ɗoo woni fii yimɓe ɓe. Lanɗo on, territoire on, e lanɗo jogitiiɗo jamaa on, e ɓurɗo jogaade jawdi on. Si ɓee ɗoo ɓoylike, haray ko problème ngoy. Kala communauté ka ɓee ɗoo tawi ɓee ɗoo jo kaalisooɓe, ɓee ɗoo ɓe jogaaki konngol tabutungol, ɓee ɗoo nunɗa, ɓee ɗoo hulata Allah, haray on communauté ɗon o heɓi jarrabuye. Sabu na ɓee ɗoo no waawi leggi njani, si yani naɓoray, turay toso koy koy fof yaada e mum. Targhiban wa tarhiban. Hulɓingol woɓɓe jokkira sabu hulɓinaama. So ɓe wii ɓe kambanii men, alaa ko aden waawi. Wa targhiban, woɓɓe jokkire wongel ngel, a ko toon goɗɗum heɓoto hannde. Menen men dow men yaari toon, men lumbiri toon nan. Toon mo metti no lewñi. Ɗum si Allah o toɗɗii ɓee ɗoo, sinaa ɗum ko moftaali ɗin fof, moftaali wonnoo toon ɗin fof, Allah nulno annabi Muusa e mum. Faqaalu, ɓee ɗoo wi'i, ɓe jaabii, ɓe wi'i, "Saahirun kaddaab, ko mbileejo fenoowo o. Mbileejo fenoowo." Subhaanallah. Falammaa jaa'ahum bil haqqi min indina, saanga annabi Muusa addannoo ɓe goonga iwruɗo ka amen, immorde amen, ɗum ko nde Tawraataare. Qaalu, ko honɗum ɓe jaabii? Ɓe wi'i, "Uqtuluu, waree, abnaa alladhiina aamanuu ma'ahu, ɓiɓɓe ɓee gomɗinɓe wonduɓe e makko." No jeyaa e politique ji ɓee lamɓe dundarankooɓe. Kala opposiɗo. No gasa kanko opposant jom ɓe terto mo ɗum. Kono wiiɗo yaha e bakkitooɗo wo, ɓe letta mo. Haa ina, "He, taw yahu ka kaari en nan, taw wonde e kaari en nan." Ndaare ɗo, Fir'awn, ko ɗum ɗo o politique ɗo jogino. O wi ɓe gomɗinɓe jokkuɓe mo ko watton hende ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen waron. Si tawi on tigi no anndi, si a yahi a tawtoyi Muusa, a gomɗinii mo, ɓiɓɓe ma worɓe warete, on tigi no, "He, ene Muusa, bye bye." Ɗum ko ɓe siyasatu tarhib, politique hulɓingol haa jamaa on fof ene, "He, ɗo, min ɗo, min ɗo, ɗo, min ɗo, min ɗo." O wi, "Waree ɓiɓɓe gomɗinɓe ɓe wondi ɓen. Wastahyu nisaahum, terton ɗon ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Onon en waɗa en huutoray." Wa ma kaydul kafirina illa fi dalal. Feere ɓee ɗoo heeferɓe wonaali sinaa e majjere. Ɓe anndaa wonde ko ɓe woni dartaade ko ɓuri ɓe. Ɓe anndaa wonde gomɗinal si naatii ka ɓernde, fuɗii, kulol mayde ittataa ɗum, kulol waraneede ittataa ɗum, kulol lette ittataa ɗum few. Ɓe anndaa ɗum. Ɓe tawi no ɓe lettiri ɓe yawo, ko non ɓe ɓuri jogitorde gomɗinal maɓɓe ngal. Ko maakunde, si tawi tun ko liimaanu waɗi haa goɗɗo o jogiti huunde, hara ko ngal gomɗinal, ko on liimaanu ɗon, haray wonɗo contre ɗum ɗon, haray o heɓi muraadu. Sabu na, o gaynoyta fes, ko yo yaw haa o ta o ronka few. Wa qala Fir'awnu, Fir'awnu wi, "Zaruni, tertee lan, accee lan, aqtul Muusa, mi wara Muusa. Accee mi wara Muusa." Ɗo, ɗon anndi hakkunde, mo waaja hakkunde Muusa e, annabi Muusa e Fir'awnu, hara ko direct, wajhan li wajhin. Fayda ko ɓaawo o yaltugol, o yaltugol e ga galle few. O waroy Qibtiyankeejo on haa ɓe oya aroy. Wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Qala innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min nasihin. Ka Muusa yaltunoo ɗon, ko o iwoyi Madiyana, o arti, o ari non yottingol nelal ngal, kanko e Fir'awna ɓe fondi wajhan li wajhi. Ko ɗon Fir'awna honno wi'i mo, "Alam nurabbika fina walidan, wa labista fina min umrika sinin, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta, wa anta minal kafirin." Ɓaawo ɗum ɗon, dumunne, o tawoyi Muusa no heɓde tun yimɓe. Honno ngo wi, Allah sifani en kadi confortement maɓɓe ka Surat Taha. "Wa laqad araynahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Qala aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Falana'tiyannaka bisihrin mislihi. Faj'al baynana wa baynaka maw'idan la nukhlifu nahnu wa la anta makanan su." Ah, ko arɗa ɗo ko fii yaltingol men ka leydi ɗo, ko fii hettugol laamu amen ngun. Wiya ko welta alaaɓe ɓen few. Ko on neene gooto, baaba gooto fannin, a, ɓe anndaali e maaɗa, na faala jullere nde. Hein? Aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Ɗo ko confortement goɗɗo. Ɗo yahu, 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 hino non ɗo. Ka aroy, ɓay o tawi ɗo jooni pellet Muusa ko jokki kon, No heɓde toon yimɓe, no heɓde ɗum doole. Qala, "Dharuni aqtul Musa." Ɗo conseil ministre en o wi, "He, ko watte, accee mi élimina o few. Mi ɓuttinanay." Ka anna lisanal haali, no wi a sikkay ɗo, no woodi ko goɗɗo wen, he, on non koy no mari Allah, o toroto Allah koy. So o torike Allah, mi anndaa si ɗum marsay. Wal yad'u rabbahu. Yo toro jeyɗo mo on non. O tawa si ɗum marsay. Marsata, hatta, waray mo. A sikkay goɗɗo landi, ene, ko fii on waɗanta Muusa? Inni akhafu an yubaddila dinakum. Sabu miɗo hulita o waylu diina mon kan. On fof hiɗon jaɓi wonde ko min woni Allah mon, ko min rewoto. Ta'a bila hudud, ɗoftaare nde alaa ka hatti. Miɗo hulita o change o. Ndaare, Allahu. Ma ashbaha al-yawma bil bariha, hanki hannde no nanndi. Yani, fof moƴƴuɓe ɓen fof, so a ndaari, a janngi fii moƴƴuɗo, a ndaari moƴƴuɗo no wayi on fewndo ɗo. A janngi fii moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, a taway ko watira gooto, taway ko rythme gooto. Bonɓe ɓen hannde, so a yiltike e taariika bonɓe ɓen hanki, a taway kadi ko rythme gooto. A sikkay ko ɗum ɗaari mi ɗum ɗaa. O wi, "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Miɗo hulita o wattu diina mon. Aw an yudhira fil ardi al fasada, maa ɗum o yaltintinna bone ka leydi ɗo. Yani, yani no serti hakkunde o waylugol diina maɓɓe kan e o yaltingol bone. Waɗa ɓe tafsiri ɓe inni ko faandaa ɗo yaltingol bone on, ko o waɗay jooni fii makko, si en tertike mo ɗo ni, o waɗay haa onon tigi luutondira. Woɓɓe goo wi'a, "Haa, ko jokkon ko goonga," woɓɓe goo wi'a, "Naa goonga." Onon tigi conforto wono yon e haɓugol. Haray bone ari. Yusabbib lakum ikhtilaf wal iqtital. Ɗum noon accee mi gayna mo nde wootere. Ari e qira'a goɗɗo goo, "Inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yudhira fil ardi al fasada." E qira'a goɗɗo goo, "Inni akhafu an yubaddila dinakum wa yudhir, wa yadhharu, wa an yadhhara fil ardi al fasadu." Ɗiɗo qiraaji fof no woodi. Amma qira'a arano on, oo ɗoo, aw, harana wa, an yadhhara fil ardi fasada. Fasada wona maf'ulun bihi. E ma ɗum, wa an, harana aw, wa an yudhhira fil ardi fasada. Hara fof fasada ko maf'ulun bihi, ɗiɗo ko qira'atu mutawatira. Amma fasadu, kanko wona fa'il, ko qira'a ghayr sab'iyya. Si tawi ko wa an yadhhara fil ardi fasadu, o wi, "Miɗo hulita o wattu diina mon kam, miɗo hulita bone yaltutu ka leydi." Ɗa, miɗo hulita o yaltintinnu ka leydi bone. Naam, ndaare, Fir'awna no wi'a no hulita Muusa e bonnu leydi ndi. Fir'awna hersi, e dugula. I, ko ni piiji ɗin wayi. Si tawi goɗɗo ko yo fii yo innde makko nden bonu, fii yo yimɓe ɓe dogu pottoo mo, ko yo o bakkindire ko tawata hay gooto faalaaka. Ɓen ko bonɓe, ɓen ko terroriste ɓe, ɓen ko ni way, ɓen ko ni way. Ii, yo, hari mi annda, awa aada yo rento e ɓen nani. Hannde no arri wasailu ilam, no arri no hannde affaire médiaji ɗin no ɗum développé ni. Ko ɗum waɗi hannde ƴettugol goɗɗum takka goɗɗo, bonna mo image on feew. Liɓa fii makko fes. Ɓay hannde kala wi'aaɗo ko Al Qaida o jeya, maa ko Boko Haram, maa ko Ansaruddin, maa ko État islamique, hein? Haray haaju on ɗon boni few. Ɓe wiyata kon kaydi makko ndin haray ɓuuɓi. Jooni noon gaño mo hulataa Alla, mo nunɗaa, ko ko tawata o bonniray fii gaño makko on fes. O waɗa mo nas, o élimina mo complètement, ko ɗum o bakindirta mo en. No gasa ɗum ɗon, on tigi élimine bonne fii muɗum few. Anndoyee non jaka ɗum ko ko moƴƴinanoo ko fenaande ni, kono tawa laawike. Ko ɗum Fir'awn faalaa hollude, yaltinde ka jamaa makko ɗo wonde Muusaa o, ko woniri contre makko, na wiide dey ko fii ɗum ɗo, ko o ko faalaaɗo bonnugol. Jooni non ɓay ko faalaaɗo bonnugol, o bonna en fow. So o addi o bonna en jooni, en fow, accee mi régla mo. Woni kamba direct, haddadahu, yani shakhsiyan, jooni o menaci mo kam en personne makko, zaruni aqtul Muusa, accee mi wara mo. Jooni na embargo, na ɗum ɗo, ɗum ɗo ko direct, tasfiya jasadiya, ko arab wiyata kon tasfiya jasadiya, éliminugol mo en personne. Ɓaawo ɗum ɗo, Muusa anndi ɗum ɗo, honɗum o wi? Wa qala Muusa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisabi. Kanka ɗo yilti ka Allah. O wi, mi moolori Allah, mi ɗaɓɓi danda, mi fattike Allah, jeyɗo lan jeyi on on. Mi fattike oo ɗo e immorde kala mawnintinniiɗo mo gomɗinaa ñande hasboore, boneeji mum ɗi. Allah danda bone oo ɗo. Kanko e naali min kadi mi yottoto, ma min kadi mi warete, ma en huwwondire, ma an a annday honto ko mi cippi. Mo anndi kanko, o inni Allah, mi moolori Allah jeyɗo lan jeyi on on, e bone immorde kala mawninkinniiɗo mo gomɗinaa ñalawma darngal. Haray ko nii haani. Si tawii neɗɗo ɓurɗo mo doole feeñuɗe ɗen, kambanii mo, fokkitanii mo, yo fatto jeyɗo on fuu, toro mo. Tawa o waro ɗaano dey. Bonɗo on ɗaano, bonnaaɗo on ɗaano, tooñoowo on ɗaano, tooñaaɗo on ɗaano, haray moƴƴanaa tooñaaɗo. Wa qala rajulun mu'minun min ali Fir'awn. Hal natawakkafu. Juuti, darɗen ɗo nani. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en tooñude e tooñeede. Yo Allah fewnu tooñooɓe wonɓe fewndo men, ɓe o muuyi tooñugol ɓen, ɓe o muuyi fewnugol ɓen, ɓe o muuyaa fewnugol ɓen. Yo hilnin ɓe goɗɗum goo ko tawata hara ɓe tooñataa en hannde kadi. Enen Allah ta waɗu en tooñooɓe. Allah waɗa en moƴƴinooɓe, waɗa en gomɗinɓe, waɗa en hulooɓe Allah, waɗa en ɗoftuɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waɗa en diina moƴƴa. Yo Allah dandu en jarriborgol ɗon ɓurɓe en doole ɓe yurmataake en. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe lanndii fii ñaawoore gerto importé on. Ko tanƴinaa kon haa ɓattaa felliteede, o gerto importé ko ko waraa tun, ko naa ko hirsaa. Eɗen anndi diina men kan no newnani en ye ñaamu ko alyahuudu e annasara hirsi. Wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum. No dagii si ɓe hirsi. Fii kala en anndaa ko innde honɗum ɓe wolta. No gasa ko innde Iisaa ɓe wolta si ɓe hirsa. No gasa ko innde Maryam ɓe wowlata. En anndaa, kono Allah newnani ittitini ɗum ɗon e kirse heeferɓe luttuɓe ɓen, no tella ka ñaame. Kono yalli ɓe hirsay. Kama si ko masinji ɗin ɓe waɗi jooni, ɓe programme machine on fii yo taƴu. Ɓe ñoƴƴi bouton, ɓe wowli ko ɓe wowlata kon, ɓe ñoƴƴi bouton on, haray no ñaame. Kono ko tanƴinaa ko e nokkeeli goo, gertooɗen ko ɓe ƴettude, ɓe waɗɗe e beenuwal, ɓe waɗɗo wa gerto 500. Tawa ndiyam wulnaaɗam no e basin, basin moolnaaɗo. Been on ara ɓaawo, ɓaawo, haa gayna ɓanta. Ɓe fof ɓe wiya toon puya. Ɓe maaya sabu ndiyam wulɗam ɗam. Ɗon ɓe ƴawne tun tawa leeɓi ɗin fof ɓayɗe iwi. Nokkeeli goo yi'aama ko non ɓe woni gertude. Nokkeeli goo ko machine ɗe arday, ɗe arda ɗum ngal, towna honno e ardude kap, ornen fuɗɗotoo ngal feɗɗa. Wala kulli, rentagol e gertooɗe importé ɗen, ko ɗum woni ko haani. Si jiɓi, ko jiɓi ñaami ka, ko jiɓi liɓi. Ko jiɓi, liɓi. Kono en noon ko jiɓi ñaami de. Aya makko ba e waare muɗum no gerte ɗo e busal, importé wal moƴƴi. A wi on ti tuttu ɗum, ko problème. Ko ɗum waɗi ko haani kon, ɓe julaaɓe men ɓe Allah yanñi arsike muɗum. Hiɓe haani ɗaɓɓande en lonto. Hay a wiyata goɗɗo yo suddu goɗɗum tawa alaa ko maɗɗinaama. O wiya, "Aya, o inna an ko samakala jokkuɗa." Ko ɓay a alaa coggu importé, ko ɗum wasi a wiya ɗum dagaaki. Si tawi ɓe addanoyino en, no woodi kaɓe no gasa, ɓe ne en ga, ma ɗum ɓe ndaarana en, ɓe waɗa commande e nokkuure, si tawi ko buy, ɗa waawi imminde goɗɗo o yaha, woɓɓe ɓe yaha, hara kamɓe hirsata. Arabie Saoudite, ɓe warra noon, jooni wona New Zealand, e wona Australie, hiɓe importe toon ɗum, e ɗi daabeeji, e ko heewi, wano o dammi, tew importé on e na'i, buy ko toon iwata. Kono ɓe immini yimɓe, a tawi société on ɗo, no immini yimɓe won 10, 20, ɓen ko yoɓetee, ɓen no yaha toon, kamɓe woni hirsude. Ɓe hirsa no Islam on wiiri noon, on tumaati ɓe ambala ɗum anno adde. Kono taɓan ɓe jaɓata ɗum sina hara ko buy importation. Nana ɓe noon seeɗa ni. Ani hara jooni ko importa ko yona hay 0,5%. Tawa ko yaya kadi wona ɓe condition ji, ɓe jaɓantama ɗum. Almuhim, ko ɓuri fanɗe kon ko wiyete kon tew importé, gerte importé, ko huunde jippunde. Ko ɓuri ɓattaade ko harmugol ngol. Ino, si tawi ɓe hirsu, haray no dagi. Tawi ko ahlul kitab. Si tawi ko kanko iwata no Inde, wano Siin, toon kanko heewi kon ahlul kitab ɗuuɗa toon. Ɗum kan haray rentagol few, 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 ko ɗum woni ko haani ko. Maana neɗɗo on so faalama diina makko on hisu, o waɗay ko laaɗo maaki kon ka hadith e Nu'man, "Al-haramu bayyin, al-halalu bayyin, wal haramu bayyin, wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi." Haray rentagol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Tori Allah yo Allah okkor en hara ko laaɓi, ko dagi, hara ko jilɓa, hara ko ɗum wurete. Ɓe lanndi ko honɗum ñaawore salire moƴƴintingol e mo haɓidi. Taban si tawi ko hawre affaire imma jawdi ma piiji goɗɗi wona ka diina, ɗum ɗon no haani ka on tigi jaɓa moƴƴintinnugo. Sabu na si on tigi salike, ɓe moƴƴintinna, yo anndu ko jantinoɗen ɗo ko e darsu men feƴƴi ɗo. Malaika ɓen ko arata torano Allah, Allah yaafo kaari, Allah yurmin mo, Allah naadu mo aljanna, Allah dandu mo yiite, dandu mo boneeji. Malaika ɓen du'antaako mo few. Kanko saliɗo moƴƴintinde e siɗɗo muɗum, ɓay hawre yani hakkunde maɓɓe. No annda hawre kan yanay hakkunde yimɓe. Ɓay tun seytaane Allah wurtima hakkunde meɗen, hawre waɗay. Kono ko ɓuri moƴƴude e julɗo, ko mo tawata yawata tikkude, kadi so tikki, tikkere nde neɓata. Ko ɓuri bonde e julɓe ɓen, ko yawo tikkugol, ko tikkere mo yawata iwde. Torki Allah yo Allah waɗu e moƴƴuɓe moƴƴinoɓe. Woɓɓe wi wo mo wari sonnaajo sowiiɗo e hoore tembete. Haɗa e hoore tembete? Mo wari sonnaajo sowiiɗo e hoore tembete. Taɓa mo wari sonnaajo sowiiɗo e hoore tembete. Mo wari de sonnaajo, tawi ko julɗo. Si ko l'islam ñaawira ko on, wonti yo warte. Tew e tew. Ɗo si ko wartegol are lanni jooni, ɓay hay si ko yimɓe ɗiɗo ma tato on tigi neɗɗo wari, ko nde wote warte, wiyata ko yo warte, yo ware laabi ɗiɗi ma laabi tati. Ɓay nde ngan ko nde wote. Jooni noon si ɓe siɓɓe sonnaajo on yaafike, haray ko honɗum jokki mo kanko oɗo warɗo? No jokki mo kaffaara gooto e diya sonnaajo on e diya boobo wonɗo ka reedu. Ɗum ɗo ɓuri sellude e ko wi'a kon, diya boobo on haray no feere. Diya sonnaajo on ko feccir diya gorko si ko julɗo, dimo. Ɗum ko galluɗo 50. Hein? Ɗa ko ɓeeɗa, ɗa si ko gorko ko garam 1000 kaŋŋe, honno dinar 1000 kaŋŋe, si ko debbo on ko dinar 500. Jooni noon, diya reedu ndu, ko woni ka reedu kon, ɓe wi ko hurra, walidatun aw abdun. Woɓɓe inni ko usru diyati ummihi. Tama si on tigi tappu debbo reedujo on, tappi mo, reedu ndu boni, ɓiɗɗo on yani. Ɗo kan no fottana haray no waɗɗi mo diya. On diya ɗon ko ghurra, walida aw abd. Maana ko paykun yette sohum, gorum ma deyum. Ko ɗum waytata. Hay si ko kun duuɓi 10 ma duuɓi 9, duuɓi 13, ghurra, ani ko paykun kun janɗaali hen. Ma woɓɓe inni ko sappaɓal diya nene makko on. Sappaɓal diya nene makko ko geloɗi joyi. Ko imma ɗum ɗa ma ɗum ɗa. Jooni noon si tawi o piimo, o maydi e boobo on. Ɗo woɓɓe no inni ko diya nene boobo on tun. Woɓɓe inni ko minen ɗa ko ɓuri tañini ko ɓuri sellude kon, ko on tigi yoɓa e diya nene boobo on, o yoɓa kadi diya e reedu ndun feere. Naam. Woɓɓe inni o goɗɗo fokkiti voyage ugol, o soki suudu makko ndun, o annda jaka ñaariri no nder ton. O annda few. O yahi, o wonoyi balɗe tati, o arti e ndu maayino. Ndu weelaama ma, ɗonɗaama, haa ndu maayi. Kono hari o annda, ko ɗum fawi mo. "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Hunde fawaaki mo. Oɗa jiiriraawo ko lettirano ko ɓayi mo anndi ko kanko tigi tewi soki ñaariri ndun, mone mayru, letti ndu haa ndu maayi. Naam. Landa sakkitingal ngal wo si tawi sonnaajo salanike moodi muɗum ndaɗɗudi, ma gorko salanike ɓeyngu muɗum ndaɗɗudi, ay fof no waɗa. Taban ka sonnaajo on ɗa, ɗum hadisaaji no ari e muɗum wonde sonnaajo si moodi makko noddiimo e ndaɗɗudi, taw o mara nganto ngo sharia jaɓi, o salike, moodi makko waali no seytini, ɓayde waalay no seytini. Malaika ɓen waalay huɗude debbo haa weeta, ma haa moodi makko welta noon. Huddi molnaami. Taw si gorko on kadi ko wano noon. Mi ali ka windi kono noon, ɓay Allah o wi'i, "Wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Rewɓe ɓen kadi no mari e haqqeeji beru ko woni e hoore maɓɓe ko. Haray ko noon kadi gorko on kadi, kan kadi o huɗete koy. Ko waɗi o ɗali debbo on ko tawata alaa ka o heɓira ɗum ɗon sina e juuɗe makko, tawa kono dagori. Haray ɓe fof ɓe jogii bakkaatu. Si wonaa hara ko nganto ngo sharia newni. Nganto ngo sharia newni ngol, taw hara sonnaajo mo wonde ƴiiƴam, imma ko jibingol, ma ko fiilayol. Ma hara himo newni. Ma hara ko hetto sojo on haɓɓiti, ko e ñalorma suumaye, waɗa himo. O salo, ɓay himo hoori. Si ko gorko on kadi, si tawi hara mo nawni, hara ko sabu nawnaade. Na ko toon, "Min ronki ko Madina, haa modi pottoɗo min ko Madina, mi sareti, mi woopi, mi kote, kote, mi ana ɗum hilni." La. No haray, tama ko nuni piliyewal dewgal ngal, fii yo mo be hiw oya, ɓay si tawi ko dagi kon heɓaaki, si neeɓi, neeɓi, haray no hulɓini, haa tawnti yana e ko harmi kon. Wa billahi tawfiq.